Gasata, yata. How long do I want the video like in it? Me nana ni no pia wo o debo. Wo o yen nai, ala ha gisel ludale hako o fala wo. On video ya heka pazo makodara. Wo o yen nai, ala ha gisel ludale hako o fala wo. Wo kono watanene alfa konde yenne. Ko hanna be darano o gila rumfobe. Inna yo accu yennu gol mabe yalti nai mo RPZ. Ma kambe be gorebe makko onbe waddi hande life. Inna koyo tuba ne koyo gejane. Simen hakku nenge Allah. Yimbe no habbi. Onan be fala be yade geju gol fami ala jisellu dale ngon. On tire de photo di anan erebe mon be fo on hewta e rezo sosioro men pebli ayon kala figure do ukka gole o problem inna ko jeju gol partage anela ngo video be wawata innu de ka rezo sosioro be watta video be jeju o ju o dari ke inni wo o jowo o tuba ntala gi sellu dalen aduna ko honna be o be gorebe makko wobbe lagine o jodorto inna wada video sambulangi inna hibe landanade mo pardon ko kanko tigi duwa wadde video lando pardon dun ko go deuxième mankade be yakade ka justice be hala na mo gonga kan parce que si o akitira mani haray ko butori akita butori nabanela ngo video ha e fami ala haji sellu dalen fami barkinabe fami bi rimbe ngedi do hay si ko hombo de yey don de duubi tati do fap ko nene mabbe jara wona yenne de reseaux sociaux na politique ni yo RPG andu na politique ni be ko andedirbe fami ko mo ala haji sellu dalen yangani woni o fami mo ala haji sellu dalen yangani o fami jombani kumpay kum o debbo ala ko ala gisellu wadanali o fami ala ko ala gisellu dalen jallo wadanali o fami ko hamba darato do hande reseaux sociaux dobi tati fami ala gisellu dalen no yenede dobi tati fulbe futa aden goto pullo futa kadi daro yenna lenyol mun dobi tati dum fop be wadali video ji be landi pardon ko do wadi enen be waray en be hirsay en parce que hide yidi munyagol mais o plainte do na munyetedo si o yi be warayen be piyayen be sokayen be inna ye munyo parce que be nandi ene hide yidi munyagol munyetake o plainte do o video jidi mi on tigi go hino e life ni ko woni mi figi inta video ma kon min ka life ando mi figi inta video ma kon min ka life ando na akketedu ni baytun dobi tati be fappu may mabbe be wonbe mo wadande video be jodo day be o yanna al haji sellu dalen jallo be jala da be nyami da hara onu yannu da la gisellu da len jallo be jala be towna koyde be jala be towna koyde kambe RPG réseaux sociaux do fap sayi o andindirbe e ala gisellu da len jallo yangodi ala gisellu da len jallo 3 ans dobi tati e pulal 3 ans ono dari no yennu de la gisellu dale nene baba yenna kala ko iwtiri baawo min ko baytu mi la figingol modi be wadai ha mi figina ko o yenni ala gisellu dale be wadai ha mi figina dun ka life ando dobi tati tagado no yennu de ko hande be watta videoji koyo ala gis koyo jama o yafo koyo fami ala gisellu dale ngon yafo e bi gorko go no yeyi don e intervenu golina si si ko dum kay menen lamu menen yidi go lamu ala tagado mo ida lamu me menen fulbe ben diman ka ku amen gunno burani me lamu menen me wawa RPG yahobe wara yimbe fiyo lamu menen me wawa RPG ko warata biddo mu ma itta goddo sadaka fi menen diman ka ku amen gun lasili yagal amen gal no burani me lamu menen name warobe yimbe fiyo me lamo e menen me wawa RPG ko ittata hore itta goddo sadaka ma itta
biddo mun sadaka silamo menen diman ka ko amen gunno burani men laamo menen men haajaka me yo justice o wadu rolu mun on pardon ala to ngo pardon eta ka so pardonete o wada video o lando pardon après non o yaka justice ko be condamna mo to konfi ko doza be duita na mo sabu pardon on kono si o nangama justice o wada ko justice fi ala gisellu dale melandi justice fi ko nene mabbe yenna ko la landi CNRD colonel mamadi dumbuya e justice lagine on 3 ans cadre de guinée 3 ans cadre de guinée ala gisellu dale wona bobo ala gisellu dale no wona woniro wo. Be representi lagine be woni ministre be golli lagine goddo fufa fu aden zerojo aden laifujo daro yenna be 3 ans dambule nene baba handa be daro ko reso sosio do be daro do e ko pardon alaton tamo ar fada do video pardon hay siko imamu be makka hara ko imamu be makka ari hande ka kuru ala giselu dale ye ka fami justice o wadai rolum be jamanay be ko be yawti kon ko be inna yafane men acce justice on senda men yo parce que ko yawre ko justice on doit sendude jama on e obiddo debbo parce que mimmi nataji unge parce que wona o jiwun to sokum 38 ans d'ambulé yimbe no taro do na nak ko 30 ans c'est la petite 38 ans bibbe dido 38 ans, 2 enfants. Oh, on a beau haton, et puis oh, non, on a wondri wo o jodi ke nyal l'alban. O jodi ke nyal l'alban, oh, no andi ko fala. Oh, no andi heiri ni bi partage nela video mi geji o musi e an full de fouta. Partage nela mo video. Parce que be fouti ke wadde pardon, wana ka réseaux sociaux ro pardon, lando pardon ka réseaux sociaux. Dum fop be wadali, dum marsata. Marsata yaka ay nokku bismillah marsata gasata sata dir mi fala no ka artude wada video bay ko joni mi gayni wadde video joni kono wallahi billahi wata en jalambe dum hande ko dum wadi ko be wadata e lagine kon be sosata leñol wo wadu gol dum ko nakiri ko be wadata pulla futa lagine kon be sosata wadde dum manin kaje be sosata wadde dum sosojo be sosata wadde dum forestierjo parce que kambe pardon alaton ko ene warate pie be mobandira bere be ne yafe yafa gol alaton e pi dum wona jana no wonde wadude wona sosoje nangondirde na manin kaajo kadi nangondirde ko pulla futa yawi lañol mum gol mo doa sanction total mo doa sanction o ko darido kanko mi nyama ko yanni hay alhaji usmani balde sandwa men simi nani yembe go nyang hay no wada do ni lay foy ko debbo ko nene bibbe o doa ka sokete o andano ko o nene bibbe o anda no himo mari bibbe o anda o yi ali minya makko sokama o yi ali ko alfa konde hino o joga kanko dum okkali mo hakkil dum okkal ko bawre o na bobo min sino fala haram hakki bibbe sappo bay ton amay de jettitimo ko yawre o wadi mi mara na yurmede hay sintere haramon ko jaggo wada hara ko goddo tonimo billahi wallahi hay simi wattano video me yurmende wonay ka berde am tagano yurme take a hewtila min ko mi yoton no dara hay film seri ka tele simi ko yurmi mi wullay bidda ngon ko sede am ko hay kon jewu ngando so dari seri hoy goni kwara of tuma hoy koy ndara ta kon jewu ngan ko wullay min ko mi yoton no dara seri wulla dum do len fop de ngandi ko fenande min hay mi fellete peji go hara ko wadi mi wullay tawi ko ko yurmi mi wullay hay tagado mo mi anda simi nani goddo no fillita nawlan tagado mo andi simayi yurmete do min burala ka reseaux sociaux billahi wallahi ko woni non mi fewta ta gaño am mi wullay
parce que gagnoɓe men ɓe no heewi ka réseau sociaux ɗo RPG ko yiɗi wo koko wulleten RPG yiɗa yo welto jale ɓe yiɗa yiide ɗum koɓe yi en fewno latsuwal ngal wareteno ko wullayno ɗen ɗum no wela ɓe min ko ɗum waɗi koyomi wullumi ara life wulla fewta ɓe partage anela waɗanelan cœur partage anelan parce que ɓe ko ɗum ɓe sutti 3 ans goɗɗo ɗo yennude ɓe waɗali vidéo ɓe waɗali vidéo epa awa ko ɗum ɗo watta ha goɗɗo warto ɓe waɗali vidéo ɓe inni yo o jiwo accu yennugol leñol mungol ɓe innali o jiwo accu yennugol nene alaji selludalen ɓe waɗali vidéo komo nanda wonayna mi noddimo ka privé mi innimo wata yennu fanane kamɓe puusimo ndaare hanki amérique ɗo damaro en ko fintour fanta woni waɗude vous êtes mo inna en ko en heene ko en heene en arata ko enen noon faala laamu ɗo yoɓe wowlu ko o jiwo waɗi kon fiyo pee waɗu na ɗum ɓe waɗata ko ɗum andirte ko gañoɓe makko ma ko ɓe duwa waynudewa joni ko gonga o bonni joni yaafe mais damaro en ko argol supporta mo inna en heene watti ɗon inna ko marɗo heenu ɓuraɓe yiɗuɗo pouvoir ɓuraɓe 10 ans hiɓe pouvoir kono ha joni ɓe faala pouvoir ko kamɓe noon woni goɗɗum yonata ko kamɓe woni harata wona ɓe lasili wona ɓe dimankako kamɓe RPG ɓe ka réseau sociaux ɗo par ce que sa laami ke 10 ans accu goɗɗo go kadi ndara si golla e leydi ni lagine yarata avancata ha maaya saabu honɗum yimɓe ɓe mo kala ko haaju mum jokke joɗorama leñol leñol ndin leydi golletake aduna lagine lagine wawa leydi leydi ndi mara ley ko yimɓe wuura ko no lagine yarata no yurmi sa kafidi yimɓe leydi tawi mo kala andayo leydi ndin avance yiɗayo leydi ndin golle a tawayno yurmi hara laamotono lagine ɗo wo jaɓayno lagine divisé moyengine hetta ɓeyato hetta ɓeyato hetta harayno lagine ɓutti mo kala hetta golla ka mum telmanke lagine avancata lagine avancata par ce que yimɓe ɓe yiɗayo lagine golle yimɓe ɓe yiɗayo lagine ndaygu joɗorama leñol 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 mo kala ko leñol mum goyiɗi oɗa no yiɗi leñol mum ngol oɗa no yiɗi leñol mum ngol ko honno ndin leydi gollirde mais min ɗum noon fo je man fou mais o plainte moɓe faala wadde ɗo yilku yalkum o plainte o retiretake o jeejetake par ce que hari hiɓe suti ɓe fappuma e maɓɓe hari hiɓe kellude ala ko mettaynolan julɓe allah musidɓe an fulɓe fuuta komi nanayno ɓe ɗimmoɓe makko no inna wo o yennay selludalen ha ñande ko o faala ɗon e général si ɗon faala intervenede noddelan koma sappuɗa ɓe inna wosiɓe faala wosiɓe faala wo oɗo yennay alhaji selludalen ha ka faala o ɗum na yawre non cuute yimɓe layi fuuɓe yimɓe mi faalaka wolde ko duwaka yimɓe zeroɓe yimɓe ɓe nafata yimɓe hara hay toolajo hara hay taanirawo alhaji selludalen hino ɓuuri ɓe valeur wallahi billahi hay taanirawo alhaji selludalen no ɓuuri ɓe valeur taanirawo alhaji selludalen hara no ɓuuri gorol maɓɓe e dewol maɓɓe fop no daro no yenna gorko mawɗo marɗo isiraɓe teddinaɗo e nder aduna awa hee mi haalana on onon ɓe yennoɓe alhaji selludalen ko onon tu woni respecta alhaji selludalen alhaji selludalen no teddina e nder aduna allahn fo ko onon pat par ce que na o yimɓe tedduɓe na on anduɓe teddugal na o yimɓe tedduɓe na on anduɓe teddugal ma goɗɗo a mokoba a suɓay ko wowlamo mokoba ko yawiɗamo wo ko yawiɗamo mais limite no wodi ko hattantamo a jogiɗo nene baba a wowlowo pulal kawu ñaari mi hiwrikema a wowlowo pulal pardon pardon e taki mi torki on mi geeji on mi torki on mi geeji on onon yimɓe onon ɓe portuɓe o plainte famille dalen famille barkinaɓe haysi ko hombode yeey kam on ko joni hewti koɓe inna yo lando pardon ɓe landotoɓe pardon fo
ko yidunobe yo ala giselu dale yenne ko yidunobe jaka yo nena mo yenne e wambe wadde video ji ma inna ya hay kamon jeejo yam ko yidunobe ko nena mo yenne te kon ko yidunobe ko babe mo yenne te kon ko wanu be contre mon total parce que menen yidube on tigi tigi ben ka réseaux sociaux do menen wolobe fi mon ben menen komba wanobe ben bay men alaka teren kono ber ko me wolata kon awaga menen wolobe fi mon ben wallahi billahi meden yidi on meden teddini on wata o retire plainton o retire ta ke so wawi mo nangude nange mo yaw ka sariya banko yamo ko dum min mirugi wowli min haron goddo uddita hunduko mun kon warana mi video inna ko mi wowli ko wona ko duwa on tigi bambayla on tigi yeto tolans ko kanko hebi o debbo on tigi yeto tolans ko kanko e makko siko be nene goto hakkune ni Allah to retiru planton handana jangona o feta o hangaka ko tawa e fellitare o wondi dare hande be immi hibe wada video ji 1000 personnes na darabe 2000 personnes na kalife be na to yandi yo fami dale munyo yo salwi dale munyo ko jani be watta dum dubi tati on andi jeyede no foti billahi lan fala yaltinde haraji ka hundu ko ando billahi wallahi lan fala yaltinde palaji ka hundu ko ando kono mi wawata sabu mawbe futa galo ben sabu ma wawlobe pulal ben wonade sabu goddo go sabu yimbe a wawlobe hala koko mi wolata billahi ko moni o plainte retire tak pardon ko zest wallahi sibbe alhaji sellu dalen ko mirugi woni on e wolande si on figiri o ha o yalti lagine o yanna yon ko yennali on di dubi tati kon fo o yanna yon o wada finturu fantan ta me wawata ittude parce que manen almaji do kan yo wuttu jungo si o huti yo aru ndi leydi kam woni do so huti yo aru mi anda dai nokkugo kono do o yimbe ko nyonnyira limo do kon hino habbi mo Allah haddu mo fewndo do do billahi yimbe ben ko huwata mo kon ko goddo wo huwata ndi leydi kam woni do non worbe ben sukaabe ben wona accobe si benni be faccinte hayona ndi leydi kami woni do si benni be faccinte nat awa mi torto mi geji on musibe be mi wawlidi hala wota yembe ala haji sellu dale njallo namanela ngo video habe yaw tabe retire dai tama wolando be pardon tobi tati be andi tali pardon dobi tati ono mari nene be bandirabe dobi tati gorebe makko no réseaux sociaux dobi tati RPG no supportimo fiyo yenno nene baba ko handa be landato pardon am pardon ala hay si on jabete o yahay ka justice on sendata si mo doa soke do soke so doa ka kadi o accite mebe sanctiona mo hara o yenni tata nene baba e réseaux sociaux sakiti wadude wa olando ta kon pardon aduna wa on wakili wo yade kaso me olando ta kon pardon aduna ko hamba no way mo indude ro pardon makko anta gado ala ka réseaux sociaux do on ala mene wondi e mon laami don o laamaki ko Allah andi si Allah no muyani o laamo hebay meden baawo mon meden yidi on billahi wallahi meden bawo mo meden yidi o laamu ko Allah jonnata me diman ka ko mongum hay mo yiyo nandi ko fulbe dimobe lasili bi lasidi aden fufa fu aden mere aden zero tawa ko ndigi udi daroto yanna bimbe kikire ha pulla futa ida hoire ko dum wani bebe kafutu de lagina woni anda pulla futa yida jirgitede pulla futa vere yida hoire pulla futa yida yennede surtout ko aduna fo yata pulla futa pire sa jirgitima so hebi ferama o warete parce que min billahi ti mebi ferama bilannete se min ni na milannete
na yahugol gundo billahi yo Allah danda wadugol banu adama di mo angundo kono fasa fas maka saria sila wama sokude mi sokete hamaya pullo futa yida yennede girgite pullo futa lasili yida aybinede yida hersinede fara pullo donc na non fere ala di sellu dalen cadre be mako babe wabe nena mun jarami foto nene be laba ha yormi pullo dimo tawa nyande o ko aden zero jidira haylo to dum ah mi fala ka wolde ko mi woli wo mi fala ka wolude ko mi woli wo no yormi no satti no yormi no satti awa o retire take pardon ala yo wadu video kanko tigiri taw o wada pardon après be yakadi le ka justice ko hay o wadi pardon hay o landi pardon justice on sibe nangi mo yo be yakka justice yo justice o won hakune ma si mo duwa soke yo soke acce fi alla o be wado be video ji wawlu be pula wawlu tawi no yi ala selu dale tawi no wada ni ala selu dale tawi ko gonga na figi yagal ma wani andi min mi marago yi wa yahani min si mi woni hunde mi wana don si mi yalti kadi mi yalta e few min ko non mi wai la marion non jikko si e wada hunde e wada si e wadata hara e wadali kono ya hasera arta ya hasera min mi tawaka don gara wadu mo fewndo sofi don min si mi wada hunde ko fewndo sofi don si fe i fe i min ko non woni gere am ko yan tappu fewndo woni don tappa ha sedire kara mesi lanni hara lanni chokita sondo kala min mi tawaka idum donc fewndo ko sofi don ton accudum do hannden kadi yo zesti so won hakkune mo yo zesti so nyaaw so hebi gonga e hore mo yo be jonnutumo gonga me so hebi gonga e hore makko yo be sokkumo fi yo hebu sanction mo anda na kanko tu woni di nene makko enen fo nene men no bambi en dagiti en en fo pou may men sorto ma be bawo do moyni nay biddo mun duubi tati duubi nay hey pullo futa yida hoire vare pullo futa yida yennede e pi o mi sikka o ko vare pullo ni o mi sikka o ko pullo ni ma pullo futa ko inni ko wadai wadai paske mi wallahi onon be won be landare do billahi mo mi hotanta on hara ko min jennuno di hoire ji sibe arani la mi presento to mi wana kadi si min na yo dimmo be an mo mi wondi do woyo wadu life holla himi yaltani horea mi suudaki paske ko min inni lan suusireedu ko min inni hii min mi hulataka so mi fewti 10,000 person mi wowli mi respectay kongolangol sa nani tagaɗo ko kongol mai ko a zero ko hundu ko facebook marɗa ko manti facebook kara no wola waɗani sellu dale sellu dale sellu dale moi sellu dale zara aɗen fussaji bo yimɓe laifu billahi no muusi billahi no muusi sayiɗa tagaɗo mo hikkaki hay nokku tagaɗo zero international haylike biroji wurtu warta wurtu warta wurtu wartan tawa ko on daroto manka sifa ɓe respect manka nenalaji sellu dale respect yimɓe zero ɓe jindoɓe international andaɓe lajine tawa ko ɓe watta ina ɗo pardon pardone take justice on yo senduɓe yo justice o won hakkune maɓɓe so hetti gonga yo hettu gonga meesi ɓe nangimo yoɓe yawka justice yo nyawore nden joɗɗine epi yalta hulali Allah hulali ɗimmoɓe mum ɓen hersali hersali nene mum jara hew hersali baba gotoɓe mum ɓe kafi baba hara ko gotoɓe noddi o hersali ɓen aragol inna kanko alhaji sellu dalen hino violi mo epi himo bonnireedu mo sikkude ko alhaji sellu dalen waɗi a ɓiɗɗo makko jiwo ɗum jokkay mo ha ñande o maayi ɓiɗɗo pullo fuuta dimo ɓi lasili ɓirimɓe geeri ɗo jombata on ɓiɗɗo makko fi kala baba on jiwo mi nani famille mum on ko famille lasiliɓe ko famille dimoɓe famille kelluɓe kono saabu nene makko jara sina hara ko denɗirawo makko toon jombimo ko ɗum ɗon dey mais jarano pullo fuuta pita labe mamu nani
kanko de ko mo mamu me mamu kadi hara ko sidde makko tigi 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 ben kan der suudu me beta labe dalaba mali hana biri non pullo futa dimo bi dimo me mali on don jiwama me mali parce que anka bonno wa lenon pullo futa anko contre la pullo futa wonda anko yo pullo futa ko amino day signali musibe ma lax ange minyama yahon signalon jeune be ben hara be wali be nanga be sabu mbudi o jeune jo koni ankejo wanno video woni fidu o wadi o sifi faw yahon nango musibe hay magic sans frontiere yetane la minyam madik o debbo no tawara yo madik nange o ni sutu ko dum wadi so jangi e yawgol geeda minyam makko e kanko ko kambe wadi hamadik sans frontiere nanga na ba sirete o minyamu ko no minyam madik fa mali ko dum wadi o ni siti non o nangi e jeejugo lando pardon fiyo madik hetto kono ko kanko tigi o debbo e minyam makko be tawa hamadik sans frontiere nanga video no do jaaja makko no tawa no der ton kambe wadi hamadik nanga sabu hondum sabu ko wonti di kon e alhaji sellu dale ngallo sabu ko supporti alhaji sellu dale ngallo kon on hen wadi habe signali madik be woni contre madik hamadik sans frontiere nanga wadi hamadik nanga kala mo be yidi alaji sellu dalen sagu mabbe be warate sagu mabbe be sokate ko dum wadi jeune de l'axe wara soka hari ha hande jeune de l'axe nangira kani ha hande bone ma Allah be parce que fi honnu be wondi be yangodi hibe andindiri be fop o yaa o signala be gemma sabu mbudi sabu ko be neira bebi be mon barkata parce que ko nyaamu be haram ko nyaamu be banana mu yeyo itaku e jakatu e ojji neir don bebi be mon be barkata wotu jungo haisi be hebi jaw be yibo ko ni jaw yaari be jaka be bu yaari bebi be mon a o debbo e minya ma soki don bebe mon ben ko fu waani bibbe mon ben ko fu bibbe mon ben sabu honno ngo wulli ni pullo futa o luttirai ni e beye bernde mon buttata hamayo bernde mon buttata hamayo parce que mawbe ben pu mawbe fulbe futa ben huda yon sukabe ben huda on yomira ben huda on fatu ben huda on babo ben huda on babo ben huda on pullo futa faw kadi min haa mi fi kata anki ando min na mi tari kata alli ando muhammadu yalla akko be ko be hilno min ko min woli e pi kadi na fenar mo mi woli ko wani ka berde mo ne wolde si mi fini bimbi mi tarto alli yalla akko ko hilno do dun do nyande wo nyande la mari go sede be min parce que ko wolta ko fo min hala la mari sede mi inni bimbi kikide kala kikide min na mi tari ke alla ko antorete ko awari ko anjogi mi torike alla o debbo no jokke pullo futa bimbi e kiki de fiyo wullu mi torike alla o no jokke pullo futa fiyo hersu mi torike alla o no tawti wanbe contre pullo futa fiyo pullo futa letto mi torike alla ko awawi ko anjogi mi torike alla yalla okkormo ko o hilno min nyande wo mi wowlay dum mi joola nyande wo mi wowlay dum silanka danki silanka salon silanka kizin si mi anditi tum fi mum mi wowlay wallahi ko gonga billahi wallahi mi rugi mi wowli mi wowlay le kadi mi continue le kadi parce que ko ko metti tagado duado hemo kala ya hay ko fala min silan fala min yo mi ya RPG ma mes mi defanda RPG min silan fala parce que ko parti non kono dun do ko pondon do na politique ko hen o mari na politique ko hen ko hay RPG mari ranani pullo futa hen hay RPG mari ranani lenyo pulla hen sifa o hen ko mari do ko a video o gorko yaltuno do
o dari o yanni kadi fulbe ben fulle no kasa yo alla jonnutu men gobe wawlina yande mo wanno video min yo alla jonnutu joma gonga gonga mi inni yo alla jonnutu joma gonga gonga yo alla le jonnutu joma gonga gonga ha yo alla jonnutu joma gonga gonga ma pardon ala pardon ala ka justice on sendata ko harmi wadi video mi gayni ko sabu o video ko mi woni yude be fala natu de mofo ma fanno ma min har hande la lagine ne har hande la lagine mi yahaino ka fami be portu be plainte kala tawno no landon mi wayno wa fetu do mi fornay on tigi kaaje hakkune ngi Allah mi ferato makaaje mi ferato on kaaje ha wayron argol yeltugol pade ha wayron argol yeltugol pade tal manke mimmi on andi mi anda si kono musir talan non woni e musir de pullo fouta fo min on kote an on mi anda si kono hewtiranimmi non wallahi billahi wonde jugo simi e video jo mi dano tako ko dum wadi sinibbi hay goddo addani mi link makko mi darata hay goddo addani mi link makko mi darata ko si ngalli harana kadi le bimbi 14h 15h simi gani ko mi jokki fo simi daray dumajo parce que wonde sa ndari o adano tako tawi si goddo no Musa ma ka der berndema si goddo no Musa ma adano tako awa mi toriko mi geegi on nabanela ngo video ha be porto be plainte wata be figirbu si wanki ma e ki lutti edu yobe hallo o wana kan ko tu muyni surtout ma o be bawo do ko muynu be duubi tati tuubi nay mi minya ngam mo mi hikkondiri on minya ngam mo mi hikkondiri on o wada no biradan ha ko muynata kon o wada ka juude o inna nene biraw lubi parce que hari o nawyi so akiti wallahi billahi lamaniti denna bo minya ngango lang andi hay ko ndunge ma fe defa wallahi billahi tallahi na ko jamanu men joni hara ko lebbi jeegotu janna sika fa yim koy daro futen no sifa ben si lutti wonki monki onon porte be plainte men parce que na ala gi sellu dale ngallo porte plainte wakile halle o wona kanko tu woni timo halle mo na kanko tu woni lasili halle mo kanko ko zero yeso pullo futa halle mo ko zero yeso lenol pullo futa yo natu babba akke wadu gol video en nako baye mo mari bibbe he si mo andi mo ba amara hay ana yidi bibbe mum onon beru onon be wolobe dum nabu do biddo mum e leydi janani tawa maya nauna akiran yimbe be fottiri ni e leyde biddo mum jiwole kadi na hay gorko goy biddo mum jiwo halfinira ni yimbe hara maya nauna akitira ni biddo mum halfina yimbe ara lagine fi yannu ko lala gi sellu dale c'est-à-dire mi mo akidi lagi si faw mi dadday mo ha min natami waraymo kono mi dadday mo ha o tuta loko loka tanke o tuta li mi akita tamu ay wallahi hilan hecci o e dubi kono wallahi billahi o wawa talam pide wallahi o wawa talam pide wallahi o wawa talam pide hilan hecci mo non e dubi lan hecci mo kono wallahi o wawa talam pide awa haisi o libi lan gotal kono mi libay mo gotal si o libi lan gotal mi libay mo gotal wallahi o wawa talam pide mo akidi la nyomi yanganto mo hao anda hi na fo darete yenne awa plenton o retire take hande o retire take tobu golala don woni no trota fo dai hara hegale jude kono si zisti son helte ka zisti yo zisti so won hakune mo yo si ko an hetti gonga yo be jonnite gonga si ko ala fami ala giselu dale mon hetti gonga yo ben don hettu gonga me ko ma justice lombo hakkune mon duubi tati be foppuno jodi no sutino hoyreji din ko hande be nata munye menen ko pardon me landoto trop tard pardon ala on tagado wado do video inna ha on justice ron ka wadude on ala ka réseaux sociaux wonda pullo wonda imamujo pullo
wonda sallijo pullo ajama lahi non ko lutti kon on tagado ala si on accalle kadi yahugol ka fami ton wallahi photo ji monni hewtay ka réseaux sociaux do o yigoy o ya debbo be emon ben etani rafo wengete ka réseaux sociaux do onon be fala be yade lando pardon men partage men publie men manka en kadi respect total men manka o respect onon e fami mon on fo kala andudo do mawdo mun no fala yawde sifa dum wo noddu mawdo mun ngeh retiro e dum e parce que 3 ans dobi tati fopu no suti goto landaki pardon 3 ans himo wolude ko fala o video ji ko sakiti wadde do didi de balle o yalti o woli baba ko o wolaji o yalti o enni wo kanko hula o yalti o ngepi o lando ta ko sellu dalen pardon e jol be Allah kon dun non jama on duwa wadude do sinayo zisti son soru madum video ji hari wadde go enni o fudi ke landade pa o araino hay so landade ko enahi lan jofala landade pardon o annina baymo andi pullo futa hino yidi munye mo andi pullo futa no yurme kanko tege mo andi ala yurme tedo hawti pullo futa fi kabe innay wo enen hiden boni kono alla no suti ka berne pullo futa bona berde pullo futa no yurme ko pullo futa waranta biddo mum ara inna mi yafane la ngo yafo haralani parce que mo andi ko allah jolan do wadi mais pundo pardonne take hande pardonne take jango epi accetake ko aduno la wolu goddo ko dum do baymi ti video din parce que jomi gande video ko dum tummi iti fi yor wota video o wonu goto arasi goddo yi si kay ko goto ko dum pet timi on jaarama onon be arbe do wadi mi ker mi pata tude yol accude en ha boya juta imma de lande en zeste fi ala gidelum fami ala gidelu dalengo zeste colonel madi dumbuya cnad ma landi zeste sabe manifestato dum mi woli mi fi ra boy si zesti so wadali normal me yalta me manifesto la Guinée mi enni do zesti so mene landi CNRD colonel Mamadi Doumbouya yo be accu zesti so wada autorité Guinée ngon yo be accu zesti so wada rôle mo ma me yalta me manifesto total ya me yalta me manifesto la Guinée fo wo lay nasifa na wana wana sifa ko RPG 0 be yeydo gaz re water be fobe dogi di don andi men goy si zesti so wadali role mu ngon zesti so wadali golle mu nen me yaltay me manifesto total la Guinée me manifesto ta parce que ko foutaise me manifesto ta ko fi colonel Mamadi Doumbouya wana contre ma me woni men mede yiduma ha joni taw mene mene yiduma colonel Mamadi Doumbouya mede yidi CNRD kono si on accali justice o wadi role mum me yaltay me manifesto total me manifesto to ko laji ne fo wolata parce que ko yawre o wawata joda gol daro yanna lenol pullo yanna coordination fulbe futa ala jusmani balde salwa yanna nene ala gi sellu dalen yanna hajjali matu yanna ala gi sellu dalen dobi tati goddo daro wada do video ngotum fiyo pardo lande dum akke marsir tanu yo justice won hakkunde amen yo justice on yo justice aduna won hakkunde amen justice la hara on kadi wona hakkunde amen mi tarke allah e annabi jo mudu muhammad no wawirda no jogorda yalla okkoro ko hilno bembi e kiki de gemma e ngalorma ko awawi ko anjogi ko awal lata meden torima ballal